أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله العزيز القدير، والحمد لله السميع البصير، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bandiraɓe musidɓe yaɓuɓe Fouta Plus, on calminama, on jurama, on beltanama kadi ha no fewi. On mbiyama jokke golle, yo Allah jaɓan en dew men Allah, yo yaafo en ko tatiɗen bi jahi Muhammad. En gari ka hande yewtere men wattore nogas e goo. Yewtere men enen jewte hen ganduɗa nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam wurno ena waɗanno e nder balɗe sappo battidiɗɗe e nder lewru korka. kono noon kadi no gandi balɗe sappo battidiɗɗe e lewru korka ko ɗon jamma ɓurɗo jammaji, ko ɗon jamma martabinɗo o, ko ɗon jamma mo ganduɗa mo ɓuuri mum kaldata ko gadditta ko, so wona ko Allah haali e ko nelaɗo mum haali sallllahu alayhi wa sallam, e ganduɗa jamma ganduɗa jiileteɗo e nder lewru ɓurndu lebbi, woni lewru men shahru ramadan, lewru korka. en gari hen kadi ha e balɗe men sappo battintoɗɗe, yo Allah jaɓan en bi jahi rasul sallallahu alayhi wa sallam. jamma on mo ganduɗa piɓaɗo jakoraɗo o mon e nder balɗe sappo ɗe, yo Allah hokku en hawrde makko bi jahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. enen kaala an Aisha radiyallahu anha qalat كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر شد معزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. رواه الشيخان. حبري قال من عائشة أم المؤمنين وولد الله ونعمك أوي ونين نرار صلى الله عليه وسلم so tawi balɗe sappo battintode e lewru korka naati, nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam tiitina dadol mum, ganduɗa o wurtina kadi jamma makko, o findina galle makko, yani o ɓeyda dewe makko Allah, o ɓeyda darde makko, o ɓeyda dendagal ko waɗanno ete lewru korka ɗo, o firndina kadi galle makko pundi o umma wurtinde jammo. فيا أيها العبد إذا دخلت عليك العشر الأواخر من رمضان فشد المئزر بالاجتهاد في العبادة، لأنه صلى الله عليه وسلم يشد المئزر في العشر الأواخر من رمضان. أن مشهد الله، أن جيادة الله، غان غاندودا دابو براجي نيمبو نلادو صلى الله عليه وسلم، أن جدو نيمتين نلادو صلى الله عليه وسلم tinno so tawi ha balɗe sappo battintoɗe ngari, ya tinno ɓeyda tinnare e ko tinninoɗa, ɓeyda darde e ko darinoɗa, ɓeyda duwuji, ɓeyda juuluji ganduɗa e balɗe sappo battidiɗɗe. sabu nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam so yina ha balɗe sappo ɗe battintoɗe ngari, ombo ɓeydanno hen tinnare, omo ganduɗa ombo ɓeydano tittinde dadol makko, woni hollum ɓeydude dewe Allah mum ganduɗa ko ɓuri ganduɗa ko ɓeydanno ko rewanno ko Allah. tinnade ɓeydude dewe mum Allah e himmirande ɓeydude dewe mum Allah ganduɗa eko waɗanno ko woni ganduɗa woppude sohnaɓe, woɗɗitade, hanti jamma o fof watta ɗum dewe Allah, ganduɗa ɗaɓɓude ganduɗa jamma o e ɓeydude dewe mum e jamma o.
ودي أن جار الله اجتهد في العبادات في الأشهر الأواخر أكثر من الاجتهاد في غيرها. يا تنو أن جار الله de mada Allah e balɗe sappo battindide ya ɓeydu ko tinninɗa ko ɓuri ko tinninɗa ko. kadi akthar min at-ta'at min salatin ya ɓeydu kadi tinnoɗa ɓeyda ɗoftare Allah e hollum woni min salatin e juulu ɓeyda juuluji ma e jammaji tinnoɗa ɓeyda juuluji ɗi wa dhikrin e dhikruji de woni hollum wa tasbihin e subhinali ɗi wa takbirin e kabbirali ɗi wa tahlilin e ganduɗa e innali Allah ɗi wa tahmidin e yettude Allah ɗe woni hollum ya imsinte joom maɗa ɗaɓɓa yaafoy wadde guilay ɓeydude juuluji ma wadde la ilaha illallah wadde astaghfirullah wadde allahu akbar wiide alhamdulillah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar yiɗo nanga hen ara waɗa ɗum wodude duwuji maɗa nde Allah dananma e bone jeygol wa qira'atu qur'an aw ghayriha min at-ta'ati kadi e jangude alquran e dendagal ganduɗa façongaji ɗoftade Allah e rewde Allah fataqarraba ila allahi bi tilka al ibadat mbaɗa ɗen dewe Allah pour ɓallorade allahu subhanahu wa ta'ala e ɗen dewe Allah ɗe mbatta muti asiyam bi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam mbaɗa ɗum pour nde ñembude e ñemtinde nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam ko waɗanno ko anne mbaɗa ɗum jammaji ɓeyda juuluji maɗa e ganduɗa aɗa waɗa dhikruji maɗa aɗa ñaago duuji maɗa yo Allah danduɓe bone jeygol yo Allah okkuma hodde o jamma moƴƴo comiɗo jammajo yo Allah okkuma jeyde reminteɓe jeygol yo Allah yaafuma yaafo jinaɗe maɗa yo Allah yaafuma yaafo bandiraɓe maɗa yo Allah yaafuma yaafo sukaɓe maɗa yo Allah yaafuma yaafo dendagal ummati muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ono nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wino saɗa so neɗɗo duwo yo addora duwanade hoore mum caggal o duwno jinaɓe makko o duwno ɓesgu makko o duwno koreji makko o duwno kadi ummati muhammad sallallahu alayhi wa sallam sabu nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam ko noon wurno o duwno kadi o duwno leñol makko kanko sallallahu alayhi wa sallam enen gen nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko kanko woni ganduɗa jafade bakkutuji mo gadiɓe cakkatiɓe wadde ko juuɗalno ko eɗo duwatino ko eko ñawatino ko foof ko purde leñol makko woni ummati makko kanko muhammadu sallallahu alayhi wa sallam wadde enen ne ñemben hen e duwanade ɗum duwanade koye men duwanade bandiraɓe men koreji men e duwanade kadi dendagal julɓe e duwanade ummati muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɗum sen mbaɗi ɗum ko ñembude nelaɗo men muhammad sallallahu alayhi wa sallam وقد قالت عائشة رضي الله عنها كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره رواه مسلم نحن من عائشة وي نلاد من صلى الله عليه وسلم ganduɗa o mo tinnotono e balɗe sappo battidiɗe ko ganduɗa tinnare ndewo meeɗano tinnade omo ɓeydano tinnare e ko tinnotono ko yayi omo ɓeyda dewe makko Allah e ko rewanno ko Allah kadi ko rewanno ko Allah o ɓeyda hen ganduɗa woɗi tinnade كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيرها كون نلا رسول الله عليه وسلم omo tinnotono ganduɗa e balɗe sappo ɗe battidiɗe kono ko tinnotono ko o ɓeyde hen ko ɓuurum o dubla ɗum wona coonde o ɓeyde hen tinnare makko e darnade balɗe sappo battidiɗe punde jamma comiɗo e jammaji اعلم أن الليالي عشر أواخر من رمضان هي أفضل ليالي السنة عند بعض أهل العلم ganduɗa wonde yoga e anduɓe mbi ganduɗa wonde jammaji battidiɗi balɗe sappo battidiɗe jammaji balɗe sappo battidiɗe e lewru korka ya fam ko ɗin jammaji ɓuri mawnude ɓuri kewde baraji ɓuri kewde moƴƴere ganduɗa e jammaji hitande de fof de tawno ko toon jamma marta bindo o soomi ko toon jamma mawɗo o soomi
o toon jamma mo ganduɗa baraji ɗi cowe sa waɗi hen moƴƴere cowande laabi ganduɗa alfu shahr marati ganduɗa lewru ganduɗa sa lewru ndu ganduɗa ɓurno lebbi ɗi foof kono jamma mo ganduɗa ɓurɗo jammaji ɗi foof lewru korka woni lewru ɓurno lebbi jamma korka o woni ganduɗa laylatul qadr o woni jamma ɓurɗo jammaji hitande no yogoni anduɓe gaddiri wadde fa'atan bi hadhihi al-ashr al-awakhir min ramadan wadde an jiyaɗo Allah tinno e darnade ɗe ɗon balɗe sappo battiniɗe mimma yadullu ala fadli layali al-ashr al-awakhir min shahr ramadan anna fiha laylatul qadr ta boni ne tindina wonde ganduɗa ɓuure gonɗe ɗe e jalɗe sappo battidiɗe kadi wonde kadi ko hen kadi balɗe sappo battidiɗe ko toon wiiteɗo jamma laylatul qadr o ko toon o soomi fi witri ashr al awakhir ganduɗa e balɗe sappo battidiɗe teɗuɗe e tinnuɗa e balɗe sappo telɗe battidiɗe ani ɗo fa idha i'takafta fi awwal shahri ramadan wa wasata ramadan fa'ud ila al-i'tikaf في الأشهر الأواخر لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إني أريت ليلة القدر وإني نسيتها أو أنسيتها فالتمسوها في الأشهر الأواخر من كل وتر وإني أريت أني أسجد في ماء وطين فمن كان اعتكف مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فليرجع قال فرجعنا وما نرى في السماء قزعة قال وجاءت سحابة فممطرنا حتى سال سقف المسجد وكان من جريد النخل وأقيمت الصلاة فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يسجد في الماء والطين قال حتى رأيت أثر الطين في جبهته رواه مسلم ganduɗa kala yakadi an neɗɗo kala on mo ganduɗa a waɗin i'tikaf maɗa e lewru korka ndu e balɗe sappo gadiɗe walla balɗe sappo hakkude ɗe i'tikaf woni to yaade jama kono ummoɗa e gelle ma jaaha juma koɗa toon gona toon a rewa hen Allah kala mo ganduɗa noon waɗino ɗum e balɗe sappo gadiɗe lewru korka walla balɗe sappo hakkunde ya rutto nabi sallallahu alaihi wasallam haalat ya rutto ganduɗa ya rutto toon juma to batta itikaf ma sabu nabi sallallahu alaihi wasallam o wi o hollama jamma laylatul qadr o kono o yejjitinama ɗum walla o yejjiti ɗum kono noon yo yimɓeɓe ɗaɓɓo jamma o e balɗe sappo battandiɗe e kala kadi balɗe telde e nder balɗe sappo battandiɗe woni gila ha e ganduɗa 1 2 3 4 jeeɗiɗi jeenayi ganduɗa yo yimɓeɓe jiiɗo hen jamma o kadi o wi o caggal toon kadi o wi o hollama kanko omo sujja ganduɗa e ndiyam e ɓakkere o wi faman kan i'takafa ma'a rasulullah sallallahu alaihi wasallam falyarji kadi o wi kala noon ganduɗa waɗini i'tikaf waɗi la sallallahu alaihi wasallam balɗe sappo gadiɗe ɗe e balɗe sappo hakkude ɗe yo ruttoɗo e kadi i'tikaf ruttoɗo juma to waɗa no wonno ni e balɗe sappo ganduɗa battandiɗe joni noon sahabaɓe mbi ɓe jeehi kono ɓe jalti juma ɓe jeehi kono noon ko nabi sallallahu alaihi wasallam wi ko hollama ene sujja ganduɗa ene sujja e ndiyam e ɓakkere joni kamɓe ɓe jalti sahabaɓe mbi wona asman o ɓe jeyani hen hay rulde wotere hay duulel ɓe jeyani hen hay ƴiwonde wotere ɓe jeyani asman o kono no o wi tan ha ganduɗa ɗon tan ɓe jalti tan rulde ari e ganduɗa toɓe e mabɓe ha ganduɗa wattidi wami ganduɗa ndiyam ina naata e bildi juma o nden wonno jama o bilira ko cate tamoroje joni aɓe juula nela sallah sallam warta aɓe juula ɓe kanko oɗo kaalo hadis o wi o yi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nde sujji nde sujje ndiyam e ɓakkere ha kanko e hoore makko o yi kanko oɗo hadis o wi o yi batte ɓakke e tinde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko nela sallam haalanoɓe ko suwa arde ko wino ko yi ina sujja e ndiyam e ɓakkere ɗum suwano arde
kadi bi min jalti min jiyani asmano hay rulde hay yiwonde joni non wona en seeɗa tan mataw rulde ari ɓe gaddi am juula waktu o to ɓe juula waktu o toɓo ngo ari e ganduɗa ɓe toɓi e mabɓe ha ndiyam naati e nder juma o ha nira sala sujje e ndiyam sujje e ɓakkere kanko wi kanko e hoore makko kaalowo wi o yi e tine nelaɗo nde sallllahu alayhi wa sallam batte wadde ƴeewen ganduɗa jamma o tinnoɗen kadi e ɗaɓɓude e rewde Allah e wadde golle moƴƴe e nder balɗe sappo battidiɗe beele dañen hen baraji mawɗi kadi ɓattoroɗen hen Allahu subhanahu wa ta'ala kadi gonen ñemtinɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam hadise Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu wi kana nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wonina yuqidu ahlahu fi l-ashri al-awakhir wa yarfa'u l-mi'zar wi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wonino ganduɗa omo tittintuno ganduɗa dadol makko woni omo ɓeydanno tinnare makko e darde makko o ganduɗa o woɗɗi o acca sohnaɓe suddiɓe kamɓe foof o kadi ganduɗa o rewa Allah e jammaji ɗi omo wurtina jamma o kadi o findini kadi kamɓe fof galle makko foof ganduɗa ummade wurtina jamma o e rewde Allah e oɗa e jammaji battidiɗi wadde enen ne ganduɗa ɓeyden dewen Allah pour ñemben ñemtinen nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam beele enen daña yaafuwe beele enen kawra e jamma o beele enen dimɗine beele enen daña ganduɗa on jamma mo ganduɗa golle mum moƴƴi tan e fotodira e ganduɗa baraji ɓuure on dewnoɗo Allahu subhanahu wa ta'ala ganduɗa duuɓi capanɗe jeetati e lebbi nayyi sa waɗi ɗum jamma o dañi baraji ɗi hawre jamma o paama an ara daña baraji poɗɗino on jaaɗo Allah dewnoɗo Allahu subhanahu wa ta'ala e nder ganduɗa duuɓi capanɗe jeetati e lebbi nayyi ganduɗa taw omo rewa Allah mo felle jihadi an sa waɗi ɗum jamma ko keɓa ɗum wadde daronoɗen tawde en ganda hono jamma nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ƴeewa e jammaji teeɗi ɗi e balɗe sappo battiniɗe ndewen hen beele kawren hen dañen baraji ɗin hay goto men andama ma wuur duuɓi poɗɗi noon kono ƴeewen ɗaɓɓen beele ma en dañ baraji e yaafede duuɓi poɗɗi noon be jeeya rasul sallllahu alayhi wa sallam ɗum ɗo fof ko ponde julɓe purde mo ummati muhammad sallllahu alayhi wa sallam inchallahu taala yo Allah jaɓan hen kadi yo Allah jabon en yo Allah yaafo en be jeeya rasul sallllahu alayhi wa sallam e kala ko timmi hen koto Allah subhanahu wa ta'ala kala hen ko waɗi tatani koto enen haaloɓe nde wonno kaalowo timmani ko neɗɗo wiya neɗɗo timmani ko Allah tan woni timmuɗo timminowo kala hunde yo Allah yaafo en yaafo on yo Allah yaafo mi yaafo on yo Allah yaafo en bi jeehi muhammad sallllahu alayhi wa sallam oɗon jarro onon jaafo إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته اللهم صل على محمد وآله الطاهرين وصحبه المنتجبين وسلم تسليما كثيرا الحمد لله رب العالمين.